welde en haa ɗon tan wawi haadde kadi yimre nde cikkuɗen eɗen mbawi faccirde rokkuno en ɗum ko musidɗo men goto en wiye Mika Cissé ene jeeya magama e liitama mbaɗen ganden noon yimre nde waɗi dawal sibo ɗum hikka ende yaara duuɓi 21 ko dokkami nde kayri ene holko nde rondi tironde ko gootagu ɗaɓɓen gootagu leƴƴi ɗum woni ɓamtare ngendi goota ko jiidigal e dental kala moƴƴi ngendi goota ko sengo woto doole e hakkille goto goppen o heedi heede ndiwten miijoji bonɗi goppen ken fecce rendo gollen ken ɓamta ngendi somi ƴeewi rendo hannde fayida to ngoy rendo baaɗi hakkude jam fay fenade kala en ɗam hoybinama hakkude funte cagarte jawkal ene wumni hewɓe yinnede ina anni hewɓe itti kala jurum ɓerde en ɗam dogi yalti rendo sabsor fi welsidama ɗum ma hatte haaje sanni gotago rendo hey ma mawno reedu Allah laati gurɗo ɓuuɗo kalma kala yondinaki aɗa wuure hakki yimɓe sindo mi tintino law a yata jangguirɗe tewɗe sindo mi tintino law a yata jangguirɗe towɗe janggi bel naftarenno jaasi wasoru jamma aɗa e ɓurnadi ngendi majjimaɗo goobu jamma dawangal koye damal galle kala garɗo ngal sakka dande saɗa jaɓanam miijo seeɗa saabu gurdam duumata ko tellinka laafama ko moɓɓiti to welno nande ɗaɓɓa gootago leƴƴi ɗum woni ɓamtare ngendi nde ɗo yimrene ene wayno maras wiyama faccirtan yo faccira kono jimi ɗe fof koɗe paccirɗe koye majje sen nani gootago noddi ko dental dental noon ngal o ɓuuri sifade ɗo omo sifi leñol kono kadi omo sifi leƴƴi Mauritanie yo mbat feere ndenta gona gootum kaɓɓodira sibo eko nder yiya hen ko ceerodiral ngal en mawni gila e leñol e hoore mum ni mawni kinari mum e wasde yonodirde eko nandi hen e dow ɗum noon o ɗaɓɓi leñol ngol o jeeyagol ko ardi foof kangol yongol rendu so ngol rendi kadi yongol rendini leƴƴi Mauritanie ko ma ndente nde peewal dañe sibu ɗum ɓe jii hen mbiɗen ko enɗam dogi yalti rendo sabsor fi welsidama ene muuside hande sen ƴeewi rendo ngo ma en taw tigui rigui yimɓe mawninani enɗam Allah noon tagɗo yimɓe o ɓuuri mawninde fof e aade ko enɗam ɗum noon so tawi en goppi enɗam horpaɗen cehilagal kay en kalta haala mum hande kala mo jiiɗa ene ñaama bandum to banggue jawdi woni hen ni mbiya neɗɗo hutoro neɗɗo ngam ñamde doole on neɗɗo ligginani neɗɗo lewru no woruno ala ko joɓata ɗum ko nafata hen sahaji ni mbasa hay yobde ɗum wonta kadi en teptipina ma jaadon ñawore ɗum noon bandiraɓe nde ɗo yimre ko ɗo tan kaɗeren hen kono ene heewi mana ha ɗon tan wawi hadde bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe eɗen jogui ko ɓuuri ɗeɗo jime kono noon o saaha ko ɗo kannuɗen batten tan ko mennel ha sahaji goɗɗi garoji Allah jarama on jarama caggal calminali ko jettoru min jettimon no fewi ni jaggoɗon ayaw moraɓe toon min garti adana moon yewtere men hesre poul taw kadi ko yewtere fandu pinal rendo e conce ko ɗum ɗon min mbaɗanta moon aljuma kala e oɗo saaha ɗum ɗon noon min jetti dendagal bandiraɓe to gonɗon no gonɗirɗon yo jaami kisal yo wone men enen kala e julɓe ɗum ɗon noon koɗo men e ndeɗo yewtere koɗo men gadiɗo walla tonggode goho ko Abdourahmani Amadou Ba ɓurɗo andirede darogal fulɓe hande ko kanko woni koɗo men e nder ndeɗo yewtere nde wonno Abdourahmani Amadou Ba jarani kono waɗe commentaire nde wonno leñol ngol kala ina andi darde makko labtude ceer e nder rendo ngo kadi ko windi yanke witti yanke kadi haali yanke ko hande ko kanko woni koɗo men ɗum ɗon noon min jafnima moon nde wonno wona oɗo waktu min ponno fuɗɗade kono mataw neɗɗo yaara koye hoddiroji gueno
Abdourahmane Ba ko adi ko fof mi salminima mi juurimama. Oumar Amadou Ba mi salmitima, mi salmini dendagal bandiraɓe heeɗiyankoɓe, eɗen ñaago Allah yo yewtere nde fuɗɗoro alhamdulillah nde jofira alhamdulillah yo fuɗɗoro bisimillah nde jofora alhamdulillah. ɗum noon jettojo godini gueno. Abdourahmane Ba ka yimiyanke dowluɗo ɗo e nder leydi men, ko adi ko foof haade men fuɗɗade jiɗɗen ko ƴewde holko woni nafoore jimi e holko woni darde yimiyanke o e hoore mum. Ko adi ko foof holko woni jimol? Oumar Amadou Ba ko gonga, yimiyankagal ko lowre kadi ko ɗum fannu, mbeɗa waɗa hen seeɗa kono min ɓuurmi wonde ko jimowo. nde wonde jimowo e yimiyanke ko fannuji ɗiɗi cirtuɗi. to banggue ko woni jimol, ɗum koto kelme juɓɓinaɗe lelnaɗe ha labti mbaɗa mbarna, ɗum waɗi mbaɗa hen wayno eelendu ni. to banggue yimiyankagal noon ko wodat ɗo tugguɗa tan woda ɗo dartiɗa way kono annama duƴƴal, ɗum ne ko kelme lelnaɗe no ɗuma ni waɗe duƴƴal muɗum kono duƴƴe ɗen certi. ɗuma yahata waɗata kono eelendu no mbimi ni, ɗuma noon ko kañum ara tan koɗo duƴƴorde wotere. banggue jimri kam koye on fannu min mbawmi haalande e neɗɗo. joni noon jimri ene yaaday kolli, ene yaaday buubaji, ene yaaday kelle, ene yaaday jimɗi, ene astahfirullah, ene yaaday bayli eko nandi hen eko nandi hen. ko heewi noon yimiyankagal noon ko ɓuuri heewde wawi ɗo ɓuuri wawde ɗoftude ɗum tan ko heewi ko hoddu walla guitare. kono ko heddi ko heewani ɗoftude ɗum no feewi. eyyi to banggue jimri kam mbadi daɓɓirta tan ko ɗum ɗo mbawmi haalde kam holko woni jimol. beele jimol kañum neɗɗo no wawi ɗum tan yimde taw waddani hen ko fate hoddu walla guitare? wallahi ene sella kadi mbe sikkini illi hen saahaji to banggue pulaar illi ko ɗum ɓuuri welde. ɗum dokkeren yeeru tan ko Guella e Ali Fall, dokken Abdoulaye Thienilen, dokken Samba Diop Leelen e ko nandi hen, wona ɓen tan en mbayno kooce. sibo sen teskima jimɗi mabɓe ɗi en teskima ɗum no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi, so tawi goto mabɓe ƴetti baaro en yima cikkara mataw ko kalɗen e kaɓirɗe aduna ɗe foof nen nder hen taw ko dande maire wotere. e te e nder ɗum kadi sa hettimamaɓe cikkata jimol ngol ko joni ngol sosa, joni ngol fenta. e ɗum noon wona alay saago tan jimol e yaaday kolli walla nandi kadi e zaman ɓennude seeɗa ko ɓuuri hewde jimɗi pentere koye tufunde walla ɗi pente e tugunde. to banggue tugunde ɓuuri wawde fentude ɗum ko arɓe rimbo ko dendagal goto fof ummo galle mumen garen way kono dinguiral ni, kono ko dinguiral sañoɓe en, unoɓe en, yewtoɓe en eko nandi hen. waɗoɓe woli en, cokki en, bone mayiden e foof eɗen gueɗe foof e mbaɗɗon. ɗum woni koɓe mbiyata rimbo. joni noon e nder hen tugunde nen ɗon sen teskima ene unoɓeɓe eɓe mbiya eɗen mbaɗa cibi walla mbaɗen ɗum ɗo. ganden dande yahore nde heewani yaade taw yadani duƴƴango ngo ko unugal ngal unuɗe ɗe no jarata ni ko noon jimridi yarata. kadi ko heewi e jimɗi nde ko ɗon pentere koye tugunde ɗo walla dande ma e tufde ɗo bomi ɗi guppata ɗo. ɗum noon ɓen so wona kelle walla nana duƴƴango unuɗe a nanata ɗon mbaggu, a nanata ɗon kala nde nanɗa mbaggu walla nanɗa siwo walla nandi hen andu ko dinguiral. ɗum ne kadi ko jamma heewi wonde. e ɗum noon deke jimol wona alay saago tan yaade hudd walla yaade guitare. heddi noon ko ɗum ɗon hankkadi ko cinkal so wattama hen ene ɓeyda kadi jirwinde ɗum, en ɓeyda welnude ɗum. holko woni nafoore jimol Abdourahmane Ba? Oumar Sidi Ba, nafoore jimol en mbawa ɗum haaldude. heddi tan ma wod tan ko cifiɗen hen seeɗa. ko ardi foof jimol walla aduna ko ardi foof woni hen ko balɗe tati, ko hanki, hande e janggo. jimol leloto koye e nder ɗiɗo sahaji tati. jimol
nafoore mum adande ko siftinde ene siftina neɗɗo ko ɓenni sahaji ɓennuɗi baɗɗi fayida jimol ko korsa ko jurum aɗa yima neɗɗo mo korsinɗa aɗa yima neɗɗo mo jiɗɗa aɗa yima neɗɗo mo jewnuɗa yewende nen hen jurum nen hen fof nen hen kadi jimmol sen teskima hay to banggue julnugol ɓuura yiɗede hen ko belɗo dande ma barno dande nde ha weela nde wondi ko jimmol nata koye ƴiƴam ɗum nata neɗɗo tigui rigui ha welo heeɓa ɗum mi wi hanki siftinto hanki ɓennuɗo moƴƴo tindina hande gonaɗo jertina janggo payaɗo ɗan ɗum ɗo noon neɗɗo so wi nafata anda nafata mum kadi mbeɗa yiɗi yimɓe tesko gueɗel gotel ene haasi so mbi jimol e yimre fof koye mbadi nalankagal nalankagal noon ko fannu jaajƴo 13 ko fannu jaajƴo joni noon e nder ɗum ɗon sa waɗi hunde seeɗa ɓe mbima nalankagal walla ɗum ɗo ene harmi walla wonandi hen e ƴeewen noon neɗɗo fof e aduna neɗɗo fof tagaɗo ko nalanke sabu somo hoddu duƴƴi tan ma woni feɗende makko yeehi koyngal walla jungo walla dande nde wona yeeƴade walla nandi hen ɗum noon tan paamen tan kam ko ɓuuri hen ko raɓɓiɗde ko jimri ene heewi fayida ene heewi kadi nafoore heddi noon ko baɗowo ɗum o anda nafoore muɗum daro e nden fandare labtude baɗanteɗo o anda nafoore wonde hen nde hettoro ɗum hakkille wallita baɗowo ɗum o e rewde lawol postigol koye ɗum ɗeɗo ngakkanɗe ko ɗe ngakkanɗe ɓuuri ɗen jogade kono kay wona jimol jafoɗa noon nade yam yaltude lowre nde mi dartoɗo seeɗa kadi hami nana goɗɗum kono noon min ciftomo tan yewtere nde ko en direct oɗon mbawi nadde hen no hannirta ni gaddon hen miijoji moon e jiyande moon oɗon mbawi noddude 33 13 13 13 ɗum ɗo noon e kala sahaji son beelama oɗon mbawi nadde e nder yewtere nde no min mbini no hannirta ni ceerno Abdourahmane holko woni fandare yimiyanke holko woni fandare yimiyanke ko ardi foof ko sañde rendo saña ɗum kañum sañgo moƴƴo taw kadi ko sañgo naftowo sabu mi wima yimiyanke siftinto tindina hande gonaɗo jertin janggo payaɗo fandare nde foof ardi ko ni foti heddi noon goto fof ne jogui fannu e nder ɗeɗo loyo ɗe ƴetti aɗa yiiya ɓeeɗo ko guilli tan jimata aɗa yiiya ɓeeɗo jimata ko kolaɗe aɗa yiiya ɓeeɗo jimata ko maaje goto fof e fannu muɗum ɓe ko weltinoɓe tan ɓe ko suftinoɓe ɓe ko hirjinoɓe ɓe ko rentinoɓe ɓe ko wallitoɓe ndeke nafoore mum huɓtodinde ko wallude neɗɗo o e nder gurdam ceniɗam moƴƴam bawɗam nawrude e ɗum yeeso guila to banggue diine ha to banggue pinal ha to banggue politique ha e banggue bawɗo wonde foof banggue faggudu sabi ɗum yimiyanke ala ko yimata heddi tan ko kanko yimiyanke foof ene jogui tan kañum ɗo huccande mum fayi ɗo huccande makko fayi ɗo ko ɗon faya so tawi tan ko neɗɗo pinal so teskima jimi makko foof jiyata e nder hen ko pinal so tawi ko neɗɗo faggude yanke e nder jimi makko foof jiyata tan ko faggude yankagal eko nandi hen ɗum noon fandare nde kay no mbimami ni fandare jimol e fandare yimiyanke ko hunde ɓuttinde nde Abdourahmane wawa silkide ɗo ɗum kañum tan alay saago ɓe mbiɗa ko hen jeeyaɓe maɓe naata ɓe ballami remde nde ɗo lowre sabu ko nde lowre yanje machallah eyyi Siré Ndiaye kankone ko noddiyanke men bisimilla ma Siré Ndiaye bisimilla maɗa eyi ko adi fof mi salmini moon min calmitimoma eyi mbiɗa heddi moon mi salmini moon min calmitimoma bisimilla mi salmini moon wallahi min calmitimoma mi salmini mawɗo men o salmitimoma mawɗo Abdourahmane amin belti émission o jarama allo allo Siré be min kettima bisimilla
allo bisimilla ma Siré Ndiaye allo bisimilla ma ɓe min keɗima eyi mbimi mbeɗa welti émission o no feewi eyi wonɓe ko yinnode tan salminde mawɗo o e wiide moon lowre nde ne waɗi fayida amin keeɗi ɗum min mbatte haqqilleji min belti heen min juurima moon an journaliste o e an mawɗo men o e wassalam on jarama a jarama Seydi Ndiaye o ko musidɗo Siré Ndiaye o jokkodirno e men ceerno Abdourahmane ma en payi hay to ko to banggue jimol ngol kalana bandiraɓe kono noon ɓe sikki elle won gonɗo ɓoggol ngol eyyi joni wadde payen to banggue jimol ngol haade men faytoto noddiyanko eyyi kañum kam Oumar Sy Ba hen gueɗe ɗiɗi yo wonko ko labtinimi hen jiɗɗa ko mbaɗen jimol walla jiɗɗa ko mbaɗen yimre e wadde etten oɗo musidɗo an bisimilla Seydi An bisimilla bisimilla maɗa musidɗo an to banggue jimol eyyi an eyyi mataw musidɗo ɓocciti men to banggue yimre eyyi to banggue yimre mataw eɗen mbaɗa ɗo jimel men gaddanel ngel gadden fentude e nder gurdam meɗen ɗum noon mbiɗen tiron nde ko yontande meɗen hannde enen sukaɓe Afrique naaɓe ɓaleɓe woɗeɓe faltaki debbo kame gorko gummoɗen e jiilaw peeñgu duune men kame ngalluji mum fof no potiri jalten hanki paamen hannde ganden hannde ko aduna gandal janggen sen paami pamnen ɓe paaman walla ni taw koɓe janggani goppen toñangueji kame haasidagal e gañontumagu ɗi nafata en haydara nden ten berema goto men foof waw suusde goɗɗo on ha mbawen natodirde mbere duune men ne yaara yeeso ruttitako caggal habada nde ɗo yimre mbaɗɗen ɗum ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi on tuma noon hawri en cuwa nadde e pular taw eyyi ceerno Abdourahmane bandiraɓe ɓe mbaɗi jinguere kamɓene ɓene ɓogguiɗi Moustapha Sy bisimilla Moustapha Sy bisimilla maɗa min calmitimoma eyyi min calmitimoma Moustapha bisimilla maɗa mi salmini koɗoma tedduɗo gonɗo ɗon o salmitimoma wallahi ko mi salmini koɗoma tedduɗo gonɗo ɗon o salmitimoma Moustapha yino namdadem namda eyyi Moustapha namdat honno yiiri honɗo yiiri eyyi naala kargal hanki a jarama naala kargal hanki eyyi a jarama no fewi a jarama o ko Moustapha Sy o namni ko nalankagal hanki e nalankagal hande holko seeri ɗum e mi sikki tan ma jafodiren seeɗa nde wonde hande wona nden lowre addi en ɗo ko lowre yimiyankagal kono so tawi sahaji goɗɗi garoji so gaari ko nden mbawaten jumpude nden toɓɓere yimɓeɓe noon jaafomi tan to on banggue wona mi ala hen humpito kono noon mi ɓuurani yidde nawtude tiroɗe ɗe jiida kono noon Abdourahmane Ba eɗen mbiya tan bandiraɓe soɓe jiiɗi nadde ɓoggueɗi e mbawi noddude 31 13 13 13 31 13 13 13 49 49 44 88 a haali ɗo to banggue jimol ma ngolɗo jimol ngol puɗɗa ngol jumpude no hannirta ni ɓe min jiiɗi kadi ya facciran amen ngol hayso ko hojom goto Abdourahmane Ba eyyi kañum kam e nder jime mbeɗa nana hen ne wiye jimi kippe e jimi gajje min jimam ɗe ko gajjiriɗe sibi ɗum kanjum kadi kalaɗe haade laaɓi aɗa andi faccirte eyyi wadde jokkodiren bandiraɗo debbo Molo Sy bisimilla maɗa Molo Sy mataw o ɓoccitima rutto to banggue eyyi mbimi to banggue jimam min
ene wayno koɗe gajjitiɗe nde wonde ɗe ngala suusuɗon ɗe ngala haydara koɗe kaalaɗe ha laabti heddi tan ko mato so tawi neɗɗo wi yo facciri min kam mi ala ko mbeɗa facciri hen so wona andude ni neɗɗo tan kam yo andu tan kam e lowdi ndi ene laabti aɗa andi won yimɓe walla won jaljalluɓe kañum en sa facciraka ɓeytoto ko tan ko wasi ɗum andude no hannirta eyyi Oumar Ba ɗum fof ko gonga kono sen mbi yontande meɗen hannde yonte ko saaha saaha mo gonɗen o kadi itta koye yontere yontere noon so ittama hen e mbi ɗum saaha eyyi wadde payanto musidɗo Samba Aliou bisimilla allo bisimilla ma Samba Aliou bisimilla maɗa mbaɗɗon selli ko mawɗum machallah allo mbaɗɗon tampere on wallay min calmitimo bisimilla eyyi mbimi wonande no jiirumi hirde nde ni tellement ene welimi ha seppala fel jaram wallahi tellement ene weeli kam haadi komi naalanke boɗo foti gandanɗa hoore ma noddude kadi mi weltinini yimɓe ɓe mi anda kadi vraiment naalankagal hannde weeɓani quoi jaram no fewi ceerno Abdourahmane bandiraɓe de payto naalankagal eyyi woni ko an tooñi en ɗum mbimo ko jaadi nden lowre yimɓeɓe ko cikata mata ko adda fof ko gonga ni jime ina ɓattodiri seeɗa ala jimi ni koye nder naalankagal jeeya naalankagal mi wima ko fannu jaajjo hay foɓɓude hello ko naalankagal mi wima neɗɗo fof ko naalanke si ɗum sa dimini feeli ɗum gonɗa koye amde so tawi ko koyngal gonɗa koye amde so hoore gonɗa koye amde saɗa haala alay saago wooda no gandiminireɗa yimɓe ɗum noon firti ko naalankagal ko lowre yaajde heddi noon ko nde wonde tan wona gon sengo tan adda hannde ko ɗum woni ko ɗiɓe hamnade hen seeɗa kono noon kam to sen mbi yontande meɗen hannde mi wi seeka koye yonta ko yontere yontere nde noon rokka saaha o ene wawi wonde teminande ko mbiyeten on siècle joni noon e nder ndeɗo teminande kala jibinaɗo nder hen jeeyaɗo e nder mayre ko kamɓe goni yontande meɗen hannde ɗum noon e dow ɗum ko kamɓe tan mbajete yooɓe ndentu ɓe jaggodira ɓe gollodira ɓe guitta gueɗon cewkon balle puyɗe yagal e nder mabɓe ɓe liggo Afrique mbeten yaara yeeso sabi ɗum Afrique sen ƴeewi wayi tan wona ni wayi koko yowiti ha hannde kala ko occidentaux ji gaddani en mbawna koye men haydara diwten ɗon ko hakkillaji tan ɓe jogui ay hakkillaji ɗi mi jogui ɗi ko ɗin tan jogui ɗen wona ɓe ngala goɗɗi e walla ni mi wiyaɗe somi hulani ni mi wiya ko Afrique naaɓe ɓe nawata ɓe kutoro ɗumen e nder koɓe gaddata e men ko ala ko ɓuuri hamnade hami rokka ɗo yeeroyel tan e nder Mauritanie mi haali ha ngal ha labta ɓe guitta ɗo minerai men ɓe nawa ɓe pewna ɗum ɓe mbatta jamɗe ɓe gadda kadi ɓe jeyta hen e taw enen eɗen mbawno ɗum fof wadde ko noon ceerno Abdourahmane kono noon bandiraɓe yeeɓoɓe men ina wayna ma en dartini seeɗa to banggue publicité to kono noon numéro ji gonɗi ɗi e ayawa ngo numéro ji ɗi jiiyaton ɗi ko ɗiɗon goni tongoɗe oɗon mbawi noddude hen caggal nde publicité o ɓenni so Allahu lamɗo jaaɓi اليوم يتنفس الصبح أنسام العائدين على أجنحة الحنين. اليوم يسترجع المكان ذاكرة حميمة، يستأنس بالوجوه الحنونة بوقع خطاهم في الأروقة العتيقة، وتتهافت الأمكنة شوقا لأحبابها. اليوم يعود كل شيء لأصله كما ينبغي له، ويحتفي العابدون بزهرة المدائن. اليوم تفتح أبواب السماء، تتوضأ الوجوه بأطهر ثرى على عتبة الأنبياء لتصلي. اليوم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
min jettimon no feewi caggal nde jagguɗon télé ɗe nde wonno koye publicité ɗum noon ɓe ciftu mon keɗoɗon walla jeeɓaton ko ayaw men Mourabe toon taw kadi ko yewtere moon wiyetede Fandu koɗo men ko Abdourahmane Amadou Ba ɓurɗo andirede daroggal fulɓe taw noon jewten ko fate jime e nafoore mum no hannirta ni ɗum ɗo noon ceerno Abdourahmane Ba kadi eɗen kolli tan bandiraɓe to banggue noddude konkon soɓe jiiɗi nadde to banggue yewtere nde eɓe mbawi noddude 31 13 13 13 49 49 44 88 kala e mabɓe jiɗɗo nadde ɓe wawi nadde to banggue yewtere nde nde wonno yewtere nde ko enen foof ndin ɗum ko pinal e coñce ɓeɗon waɗoɓe hay bismateɓe kadi onon yeeɓiyankoɓe nde wonno ko ɗum ɗon min joɓani moon e oɗo saaha Abdourahmane Ba ina wayno oɗo saaha a fuɗɗima tigui weltinde bandiraɓe no hannirta ni nde wonno bandiraɓe foof laawima banggue yo banggue goto men foof addi hen miijo mum goto foof addi hen yiyande mum no hannirta ni to banggue jime ɗe e oɗo saaha kadi holko mbawata jokkande bandiraɓe eyyi ko mbawata jokkande hen bandiraɓe ko ardi fof ko yimre wonde mi werloɓe ɗum wasata kadi mabɓe gadda hen miijoji mabɓe walla ɓe gadda hen namde mabɓe ɗum noon nde ɗo yimrene mbiɗen ɗum ko ferguitere min de mi huuli o aduna saabu ko jiimi e makko ko ene bonni ɓerdam mbomri foof ene siƴi ɓiɗɗo mo babiraɗo mum feññinaki ɗum de wona aada taniraɓe men e jatiraɓe men e piltiraɓe men ɗum ko aada bonɗo mo Allah yiɗa mo annabijo yiɗa mo julɓe jiiɗa omo bone diine omo bone faggudu te ala fof leñol farnorima enen sagataɓe ndiwten o aada bonɗo saabu ko enen tan gaddunomo ko ɗum tan wawi wonde faaro men e faaro leñol meɗen enen yontidiɓe nde ɗo yimrene ko yimre men ɗiɗo ɓen nde mbaɗɗen hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e tati on tuma wayani no wayi hande bonde ni ene fuɗɗo tan nde mbimi noon halfinaɓe pinal fedde wuuro amen yo jim ɗum kamɓe fof ɓe kuuli yimde nde ɗum waɗimi ko jimol wonno mbattum ɗum yimre jimmi ɗum ñande hen kono nden ɗo wuuro amen ɗo tan min gandi tan ɗum heptima ɗumen ko ɗiɗo gonno hande noon wala hawla wala gotte eɗen mooli caƴƴel hande kam galle fof mo natɗa wona wuuro tan ɗum noon kam ko ɗum nde ɗo yimre haalata eyyi mi hetto noon hami nana ko ceerno Abdourahmane Ba ina wayno jimol ngol ina waɗi fayida nde wonno won mawɗo goto wi yimi yanki way kono fundu ni walla sondu diwata dow ina ƴeewa yimɓeɓe ko miijoto walla ko yimɓeɓe ko woni e dow mumen watta ɗum jimol Abdourahmane Ba beele ɗum ɗon ana gonɗin ɗum ɗon eyyi kañum min kam mo gonɗinani fof min kam jeeyam koye somi wonani gonɗinɗo mi wona ɗiɗam mi wonta tataɓo kam sibu ko ardi fof min mi wonani yimi yanki ɗum koko ardi Allah ene waɗimi noon komi jimowguel mbe woni cukalel e nder noon ko jimatmi ko nde kalfinami walla jeeyami halfinaɓe pinal fedde wuuro amen hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e tati wona hankkadi mi waɗama e peeƴ ko nden wonde pentum jimel gadanel ngel ngel mbimi e rewi ha o saaha hande alhamdulillahi rabbil alamina eɗen jogui kam jime sappo e jeetati hay soko tokose e nder jime ɗe ɓuuri tiddemi tan ko yomi dañ tiitode kono ko kalanmi ko Allah tan lowat ɗum sibu mi wima nden nde fuɗɗotode e wuuro amen ko goto walla ɗiɗo ko teskini ene wawi taw won woɓɓe goodi kono kam ko yimɓe tan laaɓa tan jiiya tan mbiya ko neni hande eyyi wadde ceerno Abdourahmane jokkodiren Ablaye Konté bisimilla Ablaye Konté enen belɗe e yewtere nde jarama seydi Konté enen ɓe musidɗo yo rokken tan jimi ɗe tan hayso ko ɗiɗo goɗɗo tan yo ɓeyden ene welli no feewi inchallah yo ɓeyda mon jimi so Allah jaaɓi ko noon Abdourahmane jokku musidɗo ɓoccitima eyyi joni noon e dow ɗum ko haali ko min mi gonɗinta ɗum sibu ɗum hande min nde jimatmi nde ko gonga jimnomi koye saaha yiidemi eɗum waɗa kono mi jortorno kay ene wayno wayi hande ni sibu hande naatani nder Nouakchott tan ko pen ko heddi ko foof galleji ɗi leƴƴi ɗi fof noɗi potiri sa naati e galle sa tawani hen ɓiɓɓe ɗiɗo walla goto walla tato ɗum koko famɗi hen ko ndeke noon ɗum ɗo komi kollaɗo ɗum tan wona min tan ɓe jogui
miijo yiyande tan mbeɗa waɗa ala yiyandam ko ferguitere nde mi yii ɗum ferguitere nde mbeɗa ni moƴƴani mi tuggi ɗum tan Allah jofni ɗum noon wadde so tawi wiyama yimɓeyenke no mbiruɗa ni min kam jeyami koye gonɗumi ɗum ceerno Abdourahmane an holde kewɗa fengtude jimi maɗa a jooɗoto aɗa fofti walla aɗa yaari koyɗe hakkude 5e e daranayim tan jimol ara e maɗa walla holno kewɗa miijorade ha keeɓa jimol e kadi fof neɗɗo so woni rendo omo heewi komo ayna e nder rendo ngo eyyi wadde jokkodire musidɗo Demba Dia bisimilla ñalle jaam ñalle jaam machallah alhamdulillah Seydi Dia bisimilla mbaba alhamdulillah machallah bisimilla jam tan alhamdulillah barakallah ɗum tani o ko musidɗo Ba Abdourahmane yimmo ko jokkotirde makko seeɗa natawde bisimilla maɗa alo Ba e o heeɗima mbeɗa heeɗima o heeɗi Demba Ba Abdourahmane mbeɗa heeɗi mbaɗa Ba o heeɗima eyi mbaɗa tampere mawɗum alhamdulillah mi annda so heɓtini ham ala wimo Demba Dia ir makko mo wondata clinique ɗo yeyi mi andi Seydi Dia Demba Dia waali e Seydi Dia mbimi an gar kay joofi mbaɗɗa Demba Dia defte joni so gomiɗon mbuɗam hoccirema en face bondarma wallahi Allah jarama Seydi Dia Demba Dia a jarama Seydi Dia a jarama Dia ceerno Abdourahmane wonko kalanɗa eyyi mbimi ko to banggue la ilaha illallah won namdal namdiɗa kay koye ngal gonnoɗen mbimi ko holde kewɗa fenkude eyyi mbimi nde wonde neɗɗo o woni koye rendo ko gaynako rendo ngo ko heeno yahata heeno joftata ene waɗi won yimɓe pentata ko hedde taraɓal jamma en jimi ene waɗi won yimɓe ko ma jaaha jiiya hunde tan so garti gona rendinde ene waɗi won yimɓe ko mbayiri tan joni mbaɗa ɗum kono min ala nden fentata jimol mbeɗa fenta hakkude jamma mbeɗa fenta nangue hoore mbeɗa fenta subaka holko tiiɗimi e nder yimre walla jimol tiiɗi ko dañi tiitonde somi dañi tiiton tan jimol ngol joofi somi rokkima ɗo joni tiiton wawi waɗa ɗum mi anda kono min ko mbeɗen somi dañini horam tiiton tan gasni nde wonde tiiton nde tawata ko wonɗo nde ɓaari ɗum noon kam ko mi ala saaha min mi ala saaha mo pentatmi jimol mbeɗa wawi fentude jimol e bedda mbeɗa wawi fentude jimol e nder galle kono noon kam hay somi fente beddane somi arti mi jottor mi lelno ngol somi lelni noon ha gasi noon kewmi kam ko uddade so tawi mbiɗa jogui nokku mi uddo taw en weeyi so nangue hoore so nde wawi wonde fof taw ko min tan kam mi lelna jimolam ngol ha no jiɗirmi ni ha gasi taw hakkille ma ne deeƴi taw hakkillam deeƴi ɗum noon mi wondaka saaha min eyyi nde wonde min ko parño tan ni to banggam ko noon mbawi ɗum waɗi mi wawi widemo ɗon nde pentumi nden ni mbeɗa waɗanno hen hay waktuji ɗi pentam ɗi kono ɗum foof ittu tawmi ɗum kadi ene wawi taw wonko noddata goɗɗum kono hay ɗum ɓe wonno e jimi ɗe caggal ɗum beele an jimi ɗe mbattaɗe e ka kebluɗo gam yaltinde hen deftere mulde hen deftere walla jiiɗa tan ko yimde jime ma mofta jime maɗa ha moƴu ara ñama ɗum walla holno mijiriɗa Oumar Sidi Ba jimam nde timmani deftere kono so mbaɗama deftere kadi ala ko bonnata sibu ɗum jimi sappo e jeetati kadi jime ɗe ɗe gabbi tan eyyi jokkodire wadde Aboubacrine Ba musidɗo Aboubacrine Ba bisimilla maɗa ñalle jaam hiire jaam ko mawɗum bisimilla machallah mawɗum bisimilla ma Aboubacrine Ba jam tan ko mawɗum Ba mawɗum ko wettade yettere jarama wettade yettere tan allo ɓe min keɗima Aboubacrine ɓe min keɗima welti a jarama welto yimen kon ɗon jarama no fewi a jarama nayi kadi ɓeyda nen jimi kadi jarama no fewi Seydi Dia Ousmane Dia eyyi Ousmane Dia ba to Babal bisimilla Ousmane assalamu aleykum wa aleykum assalam ceerno Oumar mbaɗon celli min calmatimo Ousmane Dia bisimilla Seydi Dia oɗon celli kam wallahi ɓe min celli
salmini ceerno Oumar salmini Abdourahmane Amadou Ba o salmitimamo seydi Dia ko musidɗo mo Ousmane Diawara babaɓe wallahi min keɓtini wallahi min keɓtini eyyi ko mbatton ko ne waɗi fayida jarama no feewi jokke golle jarama yimiyanke yimiyanke alay saago wawa findinde a jarama no feewi seydi Dia yimiyanke tawi findinta ustu télé ma ɗe seeɗa jaafoɗa ene wawi joƴƴinde a jarama feewi eyyi wadde jafno seeɗa mo gongol baskingol moƴƴande feewi e wallahi a jarama Ousmane seydi Dia a jarama ceerno Abdourahmane e joni noon ngal ɗo namdal ngal namdemi ko namdal ngal ganduɗa hoore ma mi yiiɗa wadde ɓellere gajjal fayi hatine hoore mum min ka ko jimantum ko foof e ko mbaɗatmi ko foof e nder gollal ngal mbaɗatmi e pulagu ngu foof mbaɗantum ko leñol mo waɗanani hooram mi ɓurani yidde kay jooɗo kay ha wonta moƴƴu yo Allah dandam kay e nden darde sibu ɗum ɗo ko woni ɗo ko hakkude ko woni leppi ayaw ko woni leppi ɗum ɗonaji bandaji e ko woni kayitaji bindaɗi ko woni ordinateur jokkodire ne musidɗo Sada Dia bisimillama Sada Dia Abdourahmane mami gartema allo Dia Sada Dia Sada Dia ano mbaɗa tilde ko mawɗum machallah machallah ko mawɗum ko mawɗum bisimilla maɗa sani mba komi jinnoto joni ko kuɓumi télé kawrude émission eyyi jinnomi noon ko andude thème o ko hollum wallahi o ko Abdourahmane Ba wiyete ko yimiyanke ko yimiyanke joni noon tawde jogui namdal tan to banggue jimi pular a jarama eyyi a jarama feewi eyyi eyyi Mamoudou Gallo Ba bisimilla Mamoudou Gallo Ba bisimilla bisimilla maɗa bisimilla ma seydi Ba bisimilla jaam hiire mum hiire jaam réseau moƴƴani no fewi wallahi yetta ko Diallo bisimilla ma tan wallahi min ɓenkima e émission moɗo noon waɗi fayida jarama no fewi wallahi on jarama an kadi ka jaynjanki machallah baɗɗo fayida aɗa latti aɗa weeli yiide jarama fewi eyo musidɗo bismiɗa o kadi ko jaynjanki baɗɗo fayida wallahi ne selli min kadi wimre makko nde o haali tigui ko mo goƴaji amen ko caɗeɗe hande kaga no famɗi galle mo natata taw ala ɓiɗɗo mo rewani dabo ndeysan wallahi ne wodi askoji moƴƴi hande goɗɗi taw sabi en tout cas ɓe wawi ɗumen tinnade jarama fewi jarama non jarama juurima noon weltinimon jokkon golle a jarama no fewi anne a jaram jaram e wadde Oumar Ndiaye bisimilla seydi Ndiaye wadde Oumar Ndiaye ina wayno ɓocciti men ceerno Abdourahmane Ba ina wayno bandiraɓe koko puɗɗi tigui lawade gam addude ko fate kañumenne gueɗal mumen e nder renno ngo bisimilla Abdourahmane Ba eyyi ɗum kam mi jaabima namdal ma heddi tan ko sen jiiɗi jokken kadi e yimre wonde wasata eyyi aɗa wawi tan jokkude yimre wonde nde wonno nodduɗo joni wi ina yiiɗi kadi ya jokku jimmi ma ɗe eyyi ɗum noon nde ɗo yimre jimɗen ɗum ko nayejo men Oumar Ba nangue fuɗi nde Oumar Ba jibina ngue nangue koye yeynima Fouta ngue yeynima Mauritanie meɗen ngue yeynorima duunde Afrique gando mawɗo feeñi e ndu dunaru on woni nayejo men Oumar Ba joɗɗo gandal mo mawnikinaki duttiɗo e jomum ɗaldi en gandal yogay gandal ngal nene winda e defte le Fouta Toro au carrefour des cultures e firo qorana deftere teddude ɗe kame jewte piilaɗe leppi
jarama o gorko pullo daraninoɗo ɓesgu muɗum e leñol mum kamɓe gendi muɗum mo yejjitani duunde Afrika. Yo Allah yurmo yaafo nayejo men juuɗe moƴƴe jaɓɓomo berten juuɗe enen fof mbiyen amin amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Ina wayno wi noon ko Abdourahmane Amadou Ba. Ina wayno son jiiɗi jokkodirde e yewtere nde oɗon mbawi noddude 31 13 13 13 walla 49 49 44 88 taw noon ko yewtere ayaw mouraɓe toon waɗanta moon taw ko yewtere pinal e rendo e conce e kala saaha walla mbiyen kala aljuma e oɗo waktu oɗon goto e mon foof ina ñaaga hen ballal mum goto e mon foof kadi ina ñaaga hen to banggue yiyande mum nde wonno ko onon mbaɗana ɗum kadi ko onon goni heeɗiyankoɓe ko onon goni yeeɓiyankoɓe e kala saji. Abdourahmane Ba ha joni koto banggue jimi ɗe beele kañum ina waɗi fedde yimiyankoɓe gam jokkodirde e kala so mbaɗi caɗele dañeteɗe hen walla goɗɗum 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 taw kañum ene koye mon ina mbawi yoltande koye mon hujjaji mumen. Eyyi Oumar Sidi Ba ngal namdal ene himmi mi anda o saaha hande so tawi fedde yimiyankoɓe ne woodi nde wondi min ɓuuri mawnude yam to banggue koto banggue jimri no mbirmami ni mbeɗa andi kam fedde nalankagal ene woodi min eɓɓino ɗo noon walla min mbaɗino ɗo fedde yimiyankoɓe kono ɗum daraki wonno sababu o walla mawɗo nden fedde ko Ibrahima Moftar Sarr min mbaɗi batuji jonɗi seeɗa min mbaɗi hay dosɗe e foof kono noon daraki dargo kam ha ko neɗɗo wi ɗum ɗo fedde nen ɗo ene yiito ɗo eyyi kono kam mi tinani ɗo yimiyankoɓe tan ndenti wiya ɗum ɗo fedde yimiyankoɓe so wona nden fedde nden juutani balɗe waɗama natirde waɗama foof kono juutani balɗe nde wonde ni ko waɗi ɗum walla goto mo fof ko goɗɗo kañum arto laaɓi ɗi gona gooti yimɓeɓe ndendu ko yimiyankoɓe kono fandare nde ndendata nde nde labtani aɗa so fandare labtani tan nden fedde yawata darade heddi kanko fedde daro wiye goto fof yalti walla ɗanni men walla natti jogade e mayre haaju walla ko nandi e gueɗe mbaɗe noon ɗum kam hewno wonde kono fedde ɗo tafirta tan noon ko darade ɗo ɗum firti ko yimɓe arɓe ɓe ɓe jiida ciirol hay soko yimiyankoɓe to payi to wona lawol gotol wona lawol gotol. Abdourahmane noon ko ni wayi jaafoɗon ko noon hunde yo moƴƴi tan ko yo laaɓ susulul ceerno Abdourahmane aɗa wawi rokkude men tan jimol nde wonno hojomaji ɗi natti hewde ko heddi. eyyi joni kam hankkadi dokkeren ko jimol mbayniiko ngol ko jimol mbatten wona yimre tawde en mbiyama hankkadi yam mbayno neɗɗo noon so tawi ari e nder aya wara ari e nder nokkuji fotani yejjidde hoore mum ngol ɗo jimol mbaɗɗen ko darogal ngendi erago darogal ngendi yankoɓe leñolam darogal ngendi koye are mon e ngarondi pinal gandal kame adaji leñol men e ngal tindi e aduna nde gontuɗo galsodiral pine ɗum none ngal hato jini e ɓucco moɗon kame huufo mon beele ngal jeye e sumo piine ɗemde ko noytoɗe windere nde yo wur leñolam gurdamo jam ha ngogora hen darogal men. kono noon mataw tigui ko ɗon yewtere nde ɓilirten yewtere nde walla kanaten yewtere nde nde wonno hunde nde waɗi soboyobo waɗi kelake lega waɗi kadi hay raba ɗayɗay no hannirta ni nde wonno kala kaɗa rokko ko bawɗo rokko kadi jomum nde wonno so wonti yiɗande rokko guiɗo maɗa kono so wonti gollal totto jomum nde wonno Abdourahmane Amadou Ba o humpati to pinal rendo fulɓe o humpati to banggue conce to banggue jimi ɗum ɗo noon min jettima Abdourahmane Amadou Ba nde mbawɗa woppude haajuma e hammuma min mbawi noddema ɗo e ayaw moraɓe toon mbawɗa notade amen taw kadi ko yewtere adide ko fati en direct taw ko yewtere pinal e conce wiyetede Fandou Almout waɗa ɗo aljuma kala so yeehi ha woni waktuji sappo e jeetati walla mbiyen 18 heures pile so Allah jaaɓi
e kala sahaji mamin gar ɗo min gaddana moon goto e hoɓɓe ɓe ara yuɓɓinana moon to banggue yewtere nde jewtenen nde wonno fandare men ko yen pindin leñol men pindinel kadi rendo Mauritanie foof no hannirta ni. ɗum ɗo noon min jetti moon no fewi yewtere nde so Allah jaaɓi janggo waktuji 12 ñalawma walla mbiyen 11h15 yewtere nde ne watte min jetti moon no fewi jaam tan jaam gayi jaam ɗo hakkude ɗo yo Allah waɗan men jaam.